Bah oui. Pai kusare gal pai gal labangal nantungalinde pai gangal nanda ede ya paile. Kono woniri pai kusare gal pai gal labangal nantungalinde pai gangal nanda ede ya paile. Awande kade yitidi don andi e sayjidin no yarata non ko non kadi labirte kala ardo do no moni yo alla fallumo direct kala ardo no darde landara da moni yo alla falle parce que mimmi no dado moni do ko fala do humpitagol ko fewndi ko no dado sari do ara da moni si te stressé là tu peux aller mourir parce que ici là ça va être clair et net. Ici là ça va être bon. Ah, baby. Wanasa gondouru signari no si utaka. Voilà, kono ngandi ko moni. Si do moni non. Fi gonga kan no sofin deon. Aray dun ko ajumo. Okay, musidaji wondi landaru de. Ay do ngandi fiondo do wanake studio men wonden. Aray taw ko toroto den kala wondi landaru do saydo ko sendu tugol video jidi modja fiyo di hewtu kadi fala ton. Aray kwati kontao andintinen be kindi ya ben carburant wonno ko mi wadi alert mi andintini taw minni Mamadi Doumbouya ko lando katado, c'est-à-dire c'est un raté manqué, bien entendu, c'est un illettré mal intentionné qui s'appelle Mamadi Doumbouya kasare kindia hiwro den population lando den sibe jam ay problème la Guinée on o fuɗɗa kitaw yaltutude Guinée ɓe ngala wolde fi ɗum haray e nder sare kindiya nden carburant wonno ko manki hande jama on yaltuno rangé station ji ɗin e garta e nder toɓɓere ɗon andintinnen jama on ande buyno wiwde yo présidentiel ludale ngotu woɓɓe yota hotu ono wonɓe landarude onon ɗo fof idon andi taw justice à la Guinée. Est-ce que vous connaissez bien, il n'y a pas de justice en République de Guinée? Nous non la ka justice à la. Ko saria hombo hande wawi no dugol se ludale ngonoto hombo. Hara ko fi nyaawore la Guinée. Saria hombo. Mais il faut que yimbe ben faamu ko honto feunda. Hay wiwdon taw ko lando ko illegal. Ko illegal. O joɗaki ɗon tawata ko goɗɗo joɗɗinimo koyore fenande o jooɗi donc acce détrompo ɗon e manipulation CNRD on sina ɗum ɓe waylita e piiji moɗon hande kala wiɗoma waɗanay selludalen gere on tigi naati e birdi selludale no waɗani hoore mum gere mum on ko landi population Guinée on c'est d'être patient et se préparer pour les élections. Menabi on alande men inni o Mamadi Doumbouya o gayni to tako transition la Guinée kono buyo la kidum awajama idon duwa firtude hakkille mon den andi ton ko honto leydi fewndi saria noddudo selludale wana saria tawowo ko wolowo gonga ami labbina nan do ko labbi poy si be fala be nyaawa ton be condamna ton dum ko aju mabbe ça ne concerne pas selludale, c'est-à-dire la transition en Guinée n'est pas reconnue par la communauté nationale ni internationale kombo enendo fo kombo andi si comment on appelle parmi les gens qui me suivent ici en direct là ce soir kombo reconnu ce pouvoir de la transition Mamadi Doumbouya hombo. Mais leur malégance, leur polygamie, leur problème, c'est comment déstabiliser l'esprit des Guinéens. Donc, je vous rappelle, c'est l'oudale moïdongon, au fait, comme Mamadi Doumbouya fait Tikondé. Donc, ce que je vais vous dire, soyez rassurés, là, mon autre, c'est l'oudale yonoto, on a là la Guinée. C'est l'oudale wadano décret, fiyal tukol kale la Guinée. D'abord, tellement que Beno Fala a retour de selludale depuis car longtemps on avait vu ça. Tauno jama on famille no ko wodi. Selludale ta wi on ka sudu makko ka o darni don ko kanko je. O holli kayti, o holli légalité, o holli ko duwa kon fop. Kono ay tawi be sikkuno
si ɓe liɓi ndun suudu ɗon haray fi selludalen lanni yayaɓe tawi wana ɗum woni gonga ɓe yahi ɓe kosoye laɓe ɓe jattiti biyenji makko foppuno reeni kono guinéyemɓe ɓen kamɓe koko fewndi kon ɓe darata wana ko feƴƴi kon on andi jonnon ɗo menen anduɓe ɓen ko fewndi kon ɓe yaltinay go yimɓe wonɓe wigon yo selludale goto si selludale gotali hara yo bonnani hoore makko ɗon kirɗalan par ce que on famali no woodi buyi wonɓe wiide si selludale gotali haray o perdini hoore makko selludale n'a jamais perdu en République du Guinée partageane la vidéo on ko ɗo noon mi noddata fulɓe ɓen fulɓe anduɓe ɓen gonga fulɓe famoɓe ɓen fulɓe tawoɓe anduɓe ɓen ko gonga fokkiti on andi ko ni ɓe lanniri Ba Mamadou ko ni ɓe lanniri Sirajo Diallo régime maninka pour le Fouta no andi ɗum ko jahannama makko jahannama ya makko ka aduna ɗo régime maninka so yande min ni on si ngaɗi ha fo accida e selludalen e probléme mo a République de Guinée e yande maninkaɓe yoɓe kañum hande kay wanaɓe politicien wonnoɓe ɓaw selludalen c'est clair e yiyay fulɓe dartotoɓe selludalen mi yaluno min de selludalen no laamo haray nafigi buyi wi ɓaw makko haray en sendidiri guɓe e condi a République de Guinée joni noon eyno stratégie CNRD o stratégie parce que o kiyef ko yoton ɗum ko moƴƴinira ko fi déstabilisugol selludalen wana fi IFR walla ɗuma Mamadou Silla soduɗo avion wangalino mo ɗon vidéo ji no woodi ka tawta Mamadou Silla wolani hoore mum ko honno sodiri ngal volwal selludalen yewtino joni noon wonɓe ɓen puusude yo selludalen yawla Guinée est ce que ko noon puusuno ha selludalen yaltila Guinée bien entendu awa selludalen ala fus ko bonanamo rien absolument donc si selludalen innama yo yawla Guinée fi yo noto ka Kiev haray ko kanko yahi soki hoore makko yore fenade bien entendu si selludalen notike ɗum walla o jaabike ɗum haray ona c'est-à-dire haray président selludalen ridicule hoore mum exactement haray ko ridicule total kala mo Mamadi Doumbouya nodde justice on tigi nawti anadi hoore ma e tana anadi hoore ma e fenade illégal parce que kanko tigi taw ko doit ɗon aɓe de justice kanko Mamadi Doumbouya il doit aller en justice mais ko onno Mamadi Doumbouya e Kiev mum bandi noddirta selludalen e justice ɓe nayo noto déjà iɓe toñimo même pas 4 mois ɓe liɓi suudu makko ndun e hoore fenade guinemɓe ɓe fof no suti nani kadi o ɓe noddimo fiyo ɓe ñawmo donc on faala ɓe wara mo quoi on andi no woodi faalaɓe yo selludalen ware je le vois hein je vois aujourd'hui votre vision c'est comment tuer selludalen exactement cela kamɓe ɓe faala mo warde parce qu'il y a des jeunes qui se préparent aujourd'hui pour former des partis politiques. Et puis, andi hande ɓe wata place de ay goto en tant que selludalen no woda, bien entendu, hara piji maɓɓe ɗi Marseille. Awa ko mi andi tinta ɗo non jama on, partagez la vidéo maximum possible. Selludalen, tu peux mêler ton combat en distance. Selludalen no way joɗagol Sénégal ɗo o sofina Mamadi Doumbouya. Nane moƴƴa ko Mamadi Doumbouya nani kon. Selludalen wi en distance ko min déstabilise Alpha Condé fi 3e mandat makko Mamadi Doumbouya nani ɗum o paniki parce qu'il y a mo fokkiti Géré Corée il était dans le point de voyager à Géré Corée mais ngapo o fami selludalen de relasanalimo ɓe beppinaymo selludalen no heccenka hakkille mo heccenka politique mo heccenka stratégie. Donc, nako wi kon fo militant et sympathisant IFDG wonani selludalen. Awadono hewtani ngenen fulbe ben Ba Mamadou e Lansana Conté. Bawo kabe wiuno mono fala yara yore nden Ba Mamadou jettila mungum. Onano ngal pular ka. Est-ce que onano no dum no wowle. Be wiye pular labu ngal poy mono fala yara yore nden Ba Mamadou jettila mungum kono ay fulbe be relasi
desudi programme ji mudun din parce que enen kala ko wadde ngejay amene no marsata fenga sondari on kontay wombe ben yewtude di gongaji do parce que fo wodike be wodike sikkude mabbe Mamadi Doumbouya luttay kalamu min non mi do andiri dum wasimi hubbini o tawon do mi nato yay Dakar si Allah lando jabi lan andi Mamadi Doumbouya ko kun faya kun be tay moy lamu kono fewndo do à 97% boyno sikkude lanni mi haalu no min Alpha Condé wata 3e mandat o lutta yimbe be sikki ko Samakala Alpha Condé jodano ki o furkanino awajama ala ender lagine mapido huli fewndo do ni puri kanko Mori Condé o wiyetedo Idi Amin watti don kanko Mamadi Doumbouya e hande non si Cellou Dalein notaki mi andintinna on do taw ko andirton taw ko fenande ko bandi Monsieur Beya Diallo non je m'excuse d'abord Monsieur Beya avocat de Cellou Dalein atomi arande do Beya Diallo avocat do président Cellou Dalein on hande Sabari FM no dunomo wo himo mapi himo huli o holli himo mapi himo huli oli mo an kanko Beya Diallo kanko Monsieur Beya je m'excuse Beya Diallo terto indande ay mi do andi mi fuson wawa nala partagez la vidéo s'il vous plaît je veux que vous partagez cette live parce que nous doit kadi yawgol nyestabe vrai parce que do empeña na be automatiquement directement Monsieur Beya avocat du président Cellou Dalein Ali miandasiko Ali Kamara je vais prendre leur liste ici au Wondoka Kiev on andi satoni ha e saji go ahulay alla dandang ko si tawi da wadde ko Allah dandirta ma konka sendi tane la vidéo mai haray non don andi Monsieur Salifou Bilavogi Monsieur Salifou bien entendu na Beya ko Salifou avocat du président Cellou Dalein ka défense to odo haray on li tawi mo mapi kanko avocat jon yawo ben dartano Cellou Dalein only wo kanko himo mapi o himo ani ko dum de o windi do o haray min Saliou Bilavogi mi do mapi fewndo mi hendi o plainte fi le 13 juin contre Cellou Dalein ko convoca kon o haray non menen joma o radio wiete do Sabari FM mais wawno hendagol Monsieur Beya Bilavogi je m'excuse Monsieur Bilavogi ka téléphone haray non o holli kanko Monsieur Beya Bilavogi je m'excuse o holli Monsieur Bilavogi holli o haray ko neddo wattido robe noire avec un béret rouge non affirmé bel et bien qu'il est menacé o haray Monsieur Beya Bilavogi holluno Monsieur Salifou Bilavogi Monsieur Salifou Bilavogi a bien fait un témoin sur la radio Sabari FM. Il a dit, bien entendu, il a dit, haray min avocat jon, Monsieur Salifou Bilavogi, haray mi indiqué aux convocations présidentielle Cellou Dalein et neddo adudon himo watti robu balejo himo watti don bere ruzuru o haray non fewndo Jonathan mi on plante himo menace mi o himo menace mi kanko non o haali e hino ko wolanako wayo ndike plante on be holli mo taw première menace on na yo wolu e télé na yo wolu e radio na yo wolu ka public parce que on dit tout simplement il y a des avocats complices. Tout est complice en Guinée. Kono der don o holli kanko himo menace sabuna fewndo doni ay no be jonnirta kaydi jidi non be ay taw karamo ko si be ara andi Mamadi Doumbouya himo mari plentore makko ko maître
Bilavogi. Ah, ok. Wap e na moment Salifu Bilavogi. Foye moun on famille comme on al de vimu. Only mo menasa. O holli ko menasi mo ko notidi. Wono ngender dundong buino menasa la gine tongo bus no menasa. O telenka Kiev kadi. Onon kadi holli hino menasa. Ali kone ka ko Ali honno. Ali Kamara. Attendez, je vais chercher son nom, je vais tout pointer ici. Ce gars aussi a souligné, il était menacé. Il était menacé par des bandits. Hein? Oh, le président Kiev. Mais dans la Guinée, no hauni, no hauni, hein? No hauni. No hauni, motja non. No hauni, motja. Kudwadi simini on. Ka fokiti don no fokita. Haray kanko kadi Monsieur Ali Touré. Are ono kadi holli hino menasa. Ok. Nous ne faut qu'entre parenthèses. Comme are kaka studio me wonden en wawa ino jonnu de photo ji et détail ji. Kanko Monsieur Ali, bien entendu, Monsieur Ali Touré, kanko kadi holli himo menasa. Monsieur Salifou Bilavogi, avocat défense tong, on non kadi holli no menasa. Ok. Bien entendu, nous n'avons pas de ngandi, menace gongol, nous n'avons pas la Guinée. Na hande fuɗɗi, na hande kadi hattata. E joni non, kon woni importance on do, ko tawata wana ko bedo ko menace woni problème. Na dum do woni problème, je demande nombre de partages dans ces vidéos. Ali Touré no menace, o ka Kiev tong, kanko Monsieur Bilavogi kanyum kadi holli hino menace. Awa jama wombela ndarude seludalen kanko menasa kabe wadu mo accernement flagrant di tuudi ko libira kon fo ko contre seludalen. Ils sont cherchés des documents, ils sont tout faits pour salir seludalen exactement. Be wadi fo on hedi no discours o yete do premier ministre Monsieur Bilavogi. On donc a dit on nanno ko hali kom nanu den genti den be wi non mo amanay lingi on tigi mutay seda mo amanay e mo kella na avion ko dow ya taka awa jama wana fi ko bawo men wadi ko yeso men histoire ji buy e nanu kono fewndo do ko fewndo meden ko fewndo me woni ko fewndi hay non pour le futa on ko do mi noddata mawbe ben futa. Mawbe be Kubia, mawbe be Pita, mawbe be Dalaba, mawbe be Futa, Labe, Telemile. Musidaja woni landaru de Osaido. Mamadi Dumbuya ozui manipulation jano. Kono fewndo do. Mapunde mabenden kambe nela bebe. Yobe yabe wada événement et campagne Telefuta. Futori premier ministre on o fokkituno mamum hanki e hecci hanki fewno do ni mo zere kore o beyni mo masanta o beyni mo telen kankan mapunde mabbe den ay be andi fenande marsata e der Fuuta be noddi premier ministre beyni mo ta keto yara Fuuta e wolugol fenande hanki ka conseil des ministres on nanno kanko Monsieur Bilavogi ko yewti kon Bilavogi. Oh oui, aray mo noddi Mamadi Dumbuya ala immédiat. Fiyo lozu manji wadu. Mamu, Dalaba, Pita et Labe. Oh parce que gouvernement on beja taka lozu manji to meluma yon chudi mede mari chudi. Chudi no ender Fuuta ko walon are. Ari yo Bilavogi ala wadi ango hakilala. Ka fetudo, ka ngia. Habo. Fenande marsata nder Fuuta. Jonno gouvernement be mapi ko be natirta Fuuta be wada campagne mabbe on den kanko mori konde o fokkutuno kono mo andi on to seda labe jama fenande marsata jonno ino manipulation ko be fokkintinno ko fende do ni be widi men libata juudi on men alali bude men libata
So on doit des rappels fidou nous nyando nyande kambe ko discours goto. On casse pas les maisons, on casse pas les maisons. Chaque jour c'est les mêmes discours qu'on écoute, qu'on entend dans nos propres oreilles. Mais voilà d'où on y problème on derto. Johnny non ko fewndi. Ko onno be natirta e der fuuta. Be nata e noppi mawbe fuuta be. Wi golo menen men ari. Cuudi ko fuɗɗano liɓede ko men liɓata labe ɗo ta goto hulu suudu liɓetake enen cuudi men no liɓa kona kiri yimɓe men no wara homɓe wari ɓen hoɗi ɓe ñaawe ɓe yaltitoɓe wi premier maɓɓe ak ton ɓe holli wowata goto mayan hay goto lagine no na goɗɗo woni mayande goɗɗo ñande o ñande goɗɗo mayay depuis adna on taga hay min hande si balde ande lanni mi mayay na fi don darde lando Allah cirta lando hay tan prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam yimbe mayuno amene fulfulde laabu be der fuuta mais wi ko mamen laamu e der leydi laginedi haray non do mi interpellay do o message do mawbe fuuta mawbe tawbe no jabana mawbe fuuta jento don nano yewtere pay kun sare ko feɗɗi kon tan ba Mamadou taw jabu ɗum feɗɗa tan selludalen ko wati kon taw selludalen wi on e nder makka himo tori on duwa laaɓuɗo poy o wimo tori duwa par ce que kanko selludalen o wonata sabu fiyo goɗɗo ware hande no laaɓani guinéyemɓe ɓen pos si CNRD fawi jungo selludalen gere waɗo wonno tiiɗi gere waɗay piro waɗay sofodirte selludalen no wawi notagol ko nodda kon kono menen men jaɓata o yaha par ce que meɗen andi toñe ɗe Mamadi Doumbouya fokkintinni ɗen so fijiri ɗen o bonnay leydi ndin jonno ko ɗum waɗi selludalen kañum hino mefi selludalen hulali goɗɗo o hulali bano adama ko feƴƴi kontan alpha konde Mamadi Doumbouya wata feƴƴinde ɗum e tan selludalen kono selludalen no andi toñe e jaggu ko fokkiti kon si Mamadi Doumbouya tertaki selludalen ndi leydi bonay e joni ko ɗum jaa woni stress maɓɓe on ko ɗum woni stratégie maɓɓe on e jaa maninka ko ni wayi e pimaninka no hawni ndaare de ko si woni ko pullo laamuto ko yo gere waɗo e leydi jona enen fulɓe ɓen hiɗen duwa ardude hakkille moƴƴa wona yimɓe tawɓe no yiya ko hollaka joni ko ɓe faala si selludale laamoto ko ara gere waɗi e leydi jonnon ɗo en foppuyɗen andi programme maɓɓe on o nanino ko Ousmane Gawal yewti kon programme maɓɓe on si manifestation waɗi transition on neɓay e enen ɗo non iɗen andi objectif maɓɓe on ko wonugol ko selludalen bonni transition on ko ɗum ɓe falano joni le enen ɗo fo eɗen andi ɓe nodday ɗo selludalen iɗen andi enen ɗo fof ɓe darotako e wiya selludalen taw noto parce que ka notete ton to laaɓa si goɗɗo noddima ka tuuni a yata selludalen no andi to laaɓa kombo ñawatamo pourquoi ali jugé on andi selludalen nottako joni noon so notaki ko honno ɓe waɗoyta o yiyay avocat ɓe makko ɓen yaltini ko fewndi nder ton kon hiɓe mena sa selludalen nottakoli ɗum ɗo yo laaɓan guinéyemɓe ɓen sabu ɗum ɗon nattali selludalen mo mari loya mo mari avocat ɓe ko ɓen no yata noto ton no waka suudu makko ndu liɓa selludalen yahano e tribunal jon noon objectif maɓɓe on ɓe faalata o tuuninde ko yette kon casier judiciaire selludalen on ɓe faala tuuninde kaydiri selludalen c'est à dire ɓe waɗa men sale hoore makko ɓe tuunina kaydiji makko ɗin parce que c'est bien planifié Mamadi Doumbouya koye mission o woni mission o c'est appliqué ça c'était mafié joni noon sal bulo mo Mamadi Doumbouya fokkintinni on ko enen jama on droit andi si neɗɗo feeti ko marɓe ɓen hakkil darata no jogitora mo ha ɓe henñamo e jogi Mamadi Doumbouya ko feetuɗo wondaɗo jono ay mo feeti mo darti si feetuɗo dampima a yottike si feetuɗo yennima a yottike haray on foti ɓe wi si mbabba dampima a dampi mbabba haɗa woni babbi ɗiɗi Mamadi Doumbouya ko mbabba feetumba mbabba lahmar Mamadi Doumbouya ko lahmar kabir ko mbabba ha yiwɗama ko mbabba donc
ko bandu mbabba woni ko jogiti jonno neɗɗo si ko mbabba ko yo beebini mbabba non si moni ke mbo bonna e saare nden ko yette kon takana mbabba bonna e saare jonno mbabba ko kullu muɗa ko wiyete mbabba berɓe andaɓe lahma on ko lahma be antandi mbabba man non ko yen andu honno jogitortemba hande programme Mamadi Doumbouya o c'est tout fait pour empêcher Cellou-Dalein ɗum ɗon kanko ko mission makko non vision makko objectif makko ka siti jonno mbabba wonde huwodirde ɗo ko en andu ko alhaali yarantemba fiyen wawmba haɓɓude callemba waɗemba ka placement ba e nder ɗum ɗo taw programme maɓɓe on ko ndaarugol si Cellou-Dalein nototo devant le tribunal ɓeyna à partir de ɗo si tawi fi erguine on laataki laaɓaali Cellou-Dalein ala présentade aux élections présidentielles on andi ɓe ɓi preuve ɓe yaɓe organiser élection ko ɗon woni objectif maɓɓe on par ce que ɓe prépari laamotoɗo défenda Mamadi Doumbouya awa ɗon ko sikkuɗon kon ɗon ko beppale marsata ça ne marchera pas parce que ko ɗum woni vision maɓɓe on partage la vidéo maximum hande ko ɓe faala koyo Cellou-Dalein nooto ɓe kon et puis non mi haalana on ɗo en hay si Cellou-Dalein nootaki ɓe jisanayi ton hoore maɓɓe ɓe yaɓe condani ɗum ɗon c'est clair et net ɗum ɗon ɓe jisanayi hoore maɓɓe ɓe yaɓe condanimo jonnon ɗo koye rewreweteɗɗe fop fiite Cellou-Dalein nooto ta o nooto ko nodda ko e ara noon ɓeyna ɓe condanayi hara e foppiɗen suti en foppiɗen suti par ce que so yi depuis ne ɓi hay Mori Konde wiyo Cellou-Dalein ngoto en privé kanko tigi on no wiyete le petit ministre là qui s'appelle Amara Kamara il avait dit même pas dans 2 semaines o yi réaction on Amara Kamara wiuno Cellou-Dalein no wawi natude yalta le petit ministre Amara Kamara on a vu tout ça kono e nder ɗum ɗon en faami kono woni gonga kam en andi kono woni réalité on en andi kono woni sincérité on nder ton donc ko wiyete ko CNT KFN ko nanditata e ɗum fop ko Mamadi Doumbouya woni gérude jonnon ɗo faale maɓɓe on ala immédiat c'est comment salir les mains de Cellou-Dalein parce que ɓe andi kono transition o neɓiri o Mamadi Doumbouya so jori jonnon ɗo enen tan Alpha Condé lansana Conte ko ni ɓe gerdi ɓe gerno ha ɓe sokki hay Alpha Condé ka maison centrale fo no andi Alpha Condé a fait 2 ans en prison enen noon Cellou-Dalein ɓe watamo sokkude par ce que aduna on développi so yi hande ɓinu moni a yeyi ɗo avocat jono yaltano wiya tout ce qui passe sur les réseaux sociaux tout ce qui passe sur le Facebook menen meɗen tampiniɓe meɗen beebindeɓe vrai surtout min ñande o ñande mi beebinayi Mamadi Doumbouya ngol sappo ka bobi pam hakkunde Allah la tampini Mamadi Doumbouya de surtout o vidéo an hanki jemma min non hakkunde Allah laaɓantango ñande o ñande mi pooɗa e Mamadi Doumbouya 4 gayar jogi to mi tappat ɓaworu makko ndu vrai par ce que mo andi no sofi vrai si ɓe yiilande wara ɓe maapi fara paye arrière makko on trop même 4 gayar poɗatamo ka live jang beebinamo vrai parce que mandi komi haalta kon fof ko non woniri birde ala paygal ngal no ɓuri téléji ɗi lagine fof fettiyamayi dans stratégie l'air malégance ko ndaarugol ko onno tuurinirta casier judiciaire Cellou-Dalein on so yalta suudu makko ɗum ɓe naɓuno ka justice o wi o portay plainte ɓe ferenayi joni ɗo Cellou-Dalein tan wawi ɓe porte de plainte au niveau international mo wawi ɓe porte de plainte kanko Mamadi Doumbouya e tawata kadi preuve ji bus no woodi taw o toñu ɓe antandi joni hande ɓe faala Cellou-Dalein noto ɓe yiya bon Cellou-Dalein himo tawa ko yeeyi erguine jama nane haala Cellou-Dalein wono détourné bien de l'état lagide ɗo hawdi woy mo détourné bien de l'état wonko kanko yeeyi erguine jonno sodutuɗo on erguine vidéo ji no woodi Mamadou Sylla wi min na Cellou-Dalein yeeyi mi erguine kono ɗum ɗo laaɓanaɗi ɓe awa jama ta goto nunnanɓe ta jalamɓe président Cellou-Dalein nota ko ɗum hay taw wowlu
ta o diabo yo joko aju makko déjà men yido bureau de la cellule de la communication IFDG on kambe go be ali ben ko acharnement total contre Cellou Dalein e ko gonga ko acharnement flagrant acharnement tawdo guinembe be fono suti be libi suudu mandu dum ko go Alpha Condé non o halu no goy o wi Cellou Dalein welti ko duwano ka weltade sabuna be arbe do ko contre makko ari he Mamadi Doumbouya ko contre Cellou Dalein woni ko attira jonnon do jama haray ko do den faamu de do en fappu meden nokku kala ka wontirden nokku kala ka jodorden enen fulbe ben iden duwa faamu de hande kadi ko honto fewti den jonde yi vision mabbe on ko noddugol Cellou Dalein nyaawa mo sokamo e hore toñe enen le fulbe be de ngandi ni si Cellou Dalein faama ma jungo e yalta e ka hore lawol ko dum wadi taw de fuddi ke wadugol campagne ne mourez pas pour un individu ne mourez pas pour personne awana mi andintin na on taw mi ngay mi Mamadi Doumbouya watala nangude kam jodi do ni o ana lam fus billahi wallahi talla hakunal sino sati waw ko nangugol Mamadi Doumbouya ko mi hakku fus o wawana Cellou Dalein ko magara wi birdi to hakunal fus be pale ala ko Mamadi Doumbouya wani Cellou Dalein non Cellou Dalein no der Dakar o yahi Gambie o wadi discours jandudo moƴƴudo coordination moƴƴo non jama on noddu du président Cellou Dalein ngasi ko Canada wala États-Unis hala le 13 ko ton tawrata mo ay mi yomi wala ngala Cellou Dalein tanoto onotako ay tumi do andi mawdo on no jento yewtere an si jama on yewtima ko mi yewtima ko o wada bato kam hiya be yaltu lagine be yalti tawata hande be woni free Cellou Dalein n'a rien à perdre Cellou Dalein sabulamu ta soki mi ngala malamu mangu ara yatawa maka jude ma hara awada ligere asokaka apiyaka rien absolument billahi wallahi taala mi si mindari Mamadi Doumbouya tellement que c'est que c'est ni lettré mi na Cellou Dalein yo accu do mako accu de Mamadi Doumbouya guinéen bébé dans 3 mois on y a sur ton akundanye Allah déjà Cellou Dalein yo jodo do Allah wada gere mako jama mi ngala mahala Mamadi Doumbouya lagine tafay mo tafande ko tawata Afrique do foppu militaire fo janga e deron coup d'état billahi wallahi tallahi Cellou Dalein yo jodo croise bras kala ko la o de si ben Cellou Dalein condamné wi d'accord suudu makko ndu libama be ko so suudu makko ndu labi be jattimo bien jidi kono ande Cellou Dalein wadanta gere lagine bibbe leydi din sino faala andude nafa e développement leydi kambe yaldata ndare ande kindi ya carburant manki mi alu no dum beni la no ya carburant ya essence hande Mamadi Doumbouya no sonkande abe silla o ko yo rewrewete e fo ngaddorana mo électricité on ko hunduko mun ko udditata nada électricité ka ko sappe ma makomba u binto baransa don électricité jama ko mi ngala ni président Cellou Dalein tabe noto yobe accudu Mamadi Doumbouya e population lagine on seda yon ko feddata ko min no lagine do men bebi na Mamadi Doumbouya o bebi de directement mi ngali dum parce que do jama jode do don Mamadi Doumbouya se tempéré hay yawgol sere kore o suusale mi hala no min mo siko gorko do ya wakindi ya ondara a président Cellou Dalein tawi moƴƴi tawi boni ko acharnement flagrant sodu don wi na on yeyila na yeyila jonnon no kabe woni rewde kadi jama harabe yude yo Cellou Dalein noto yo Cellou Dalein noto Cellou Dalein notako aucun leader peut dire que Cellou Dalein de répondre personne acharnement ko Cellou Dalein wada ko suudu makko ndu liba hadi wolo ngon say ko kono mar don ko pouso ngawi yo Cellou Dalein noto o nyaawe pour quelle raison Cellou Dalein boni si Cellou Dalein noti ke dum do haray o noti ke faya makko billahi wallahi tallahi gonga no wela guinéembe ben si Cellou Dalein noti ke justice fenande no haray mi andi la Guinée ben muda hikka si goddo wowlido ha Cellou Dalein noti ke Mamadi Doumbouya no noddimo haray jama mi ngaldi
selludalen taɓe yumbutu ñaapi ya sora tatindano ay goto wonu sénégali ɓuttinana hoore ma dokko ɗo woltake français président selludalen he si ɓe faala ɓe wiyay ko an yeeyi Guinée si ɓe faala ɓe mari preuve e document yo Guinée yo jama uduto guite moni wima suudu nadatama e palais awa o malégance koɓe fokkintini ɗo il va pas répondre ça c'est clair et net ɗum yo laaɓangon poy si ɓe faala ɓe yahi ɓe juge ɓe condamni yo ɓe condamnu toon komin andintintan ɗo hunde wotere Mamadi Doumbouya ça soit clair o gayntuta ko transition makko ɗum ɗon noon Guinée ɓe ɓeysino faala yo windu mara mandi to ko payko sare woni ko haali o notta kono fije o notta kono jale selludale nde mo hoota lagine taway na Mamadi Doumbouya laamimi jonnamo tun ɗo exemple seeɗa Dadis Camara ko ni o dartorno Alpha Condé en 2009 2008-2009 pourquoi je vais faire revenir cette histoire pourquoi je vais vous faire revenir cette histoire parce que bu yejjiti ko ɗon mi nata o noddana Manja Sidibé Dadis Camara o wiwno Alpha Condé artata la Guinée o tawetake ka élection présidentielle jama ko ɗum mi wi si mi hoti ka studio an sa ndaari lan sala hakkille a wiloto ko ɗon mi nata mo ko baɓe jentolan Dadis Camara wiwno ñande go kan nder kan Alpha Yaya Alpha Condé tawtata ka élection présidentielle o natta e ley ndin Alpha Condé jabanoki mo kono jama kenko joyre kono kenketi kenko dayre Mamadi Doumbouya bewata ɓura Dadis Camara kono ka tawno gonga kan feeñi koko alana wonana bimbilaw peñanimo directement ko ɗum waɗi simi wi Mamadi Doumbouya ko intérêt ko naggil fusala ko andi sina waɗugol birdire dekkugol bere fima doro ko golle makko non hakkundange Allah billahi wallahi tallahi min haalanma Dadis Camara wiwno se Alpha Condé tawtata o tawetake o ƴettata ɗo laamu on sayi tawi Alpha Condé himo États-Unis o yiwi États-Unis o ari o jooɗi Burkina o waɗi ɗon base makko ay ɗum gasi ñande ɓe ɗuubi Dadis balɗe 5 plus tard tawno Alpha Condé hewti ka leydi la Guinée awa ko min yewti on haala mare mandi to ɗon ɓe luuboto Mamadi Doumbouya na fewndonimo konon on andi c'est comme ça tawno o sayi Dadis no anduno wawɗo mon ittude ka laamu ko Alpha Condé awa fewndo ɗo kanko on no wiyete Jordan Condé mo andi fewdo ɗo ni anniversaire jo makko sofidayɗo mon ko selludalen comment o waɗa si gadi piiji ɗo ala ko ɓe innano Alpha Condé a fait rentrer les rébellions Alpha Condé a fait sa pamalaku kono wonno Dadis Camara wolano fi Alpha Condé ala ko haalano ɓe wiwno Alpha Condé naati rebel pamalaku o naati to e to rebel Alpha Condé waɗi ɗum Alpha Condé waɗi ɗum bien entendu il y a des vidéos qui existent il y a des est-ce que Alpha Condé notino fi ñawore ɗum Alpha Condé notino hi alano ko ɓe yano Alpha Condé parce que ko bandi o jaɓani golludugol e gouvernement la Guinée o foppu yino ɗum on sayi ɗon hay ɓe addi ɗo selludalen hari ɓe sikkude wona opposant principal ɓe wi non selludalen ko moƴƴo selludalen ko ni hiɓe faala warde selludalen ɓe faalamo wadde ɗum e ɗum e ɗum jama on heɗiti kono Alpha Condé décidi laamu to jama ay ɓe renversi bimbi subaka 11h du matin ay ɓe beebini Dadis Camara adna fo walno deɗɗi kadi hokko awa ɗo Mamadi Doumbouya mo andi so buusi Conakry o yahi ha jere kore hakkundan e Allah payle ɗe jogoto aéroport on e port on ɓe jogito radio national on yahi ɗo tun en petit capitaine sor ou lieutenant colonel ɓe jogo télé o mawɗo ɓe yasi so yaltale nder leydi ɓe bombarda ville o jere kore ara ɗum no wani a yaro ndiyam
Nini so bouge yara ko kinde oye. On ngandi ata men jodo men jo ina na kalum. Parce qu'il y a beaucoup d'innocents quoi. Il y a beaucoup d'innocents. Wallahi si Mamadi Doumbouya feti ya feti. Oja wido hélicoptère wal si me yo tatangal wala warne. Directement. Si Mamadi ndare taonani ndare do ay système makon. Ndemo ya ande tay ko to alongalo woni. Ni olla ondo d'abord. J'avais dit, j'avais prévenu min Alpha Condé auto angalo yaltiri ngal kander parlement ko. Ndare do nani. Minu non ko auto jadidi be yaltini ka. Kabe ara ni don Alpha Condé auto alongal dongal la plaque. Ndare do hande non mi anditi mi ala non dunge video andare do wala. Ndare auto don yi plaque ala. O yi plaque ala ngalo to aldo ko dum minyon ko beppale. Ndare do. O ngalo to aldo plaque ala ka. Ndare do regardez bien. Ndare auto angalo yi plaque ala. Ami holla ngoto angal kangale auto ika aéroport. Kangale auto ika aéroport, je vais vous montrer. Auto angalo wadana plaque vert. Faut yi dun do kono gine mebe wawata faamu de dum yon say don. Ni ko dum do tumbe wawata wadugol. Be tampina gine bebe wala be nada stress e jama ngindugol. Et on va juger Cellou Dalein, on va lui faire ça, on va lui faire ça. On va miner. Hey. Awa fewndo do ni no sofi hakundangi Allah. Uli kat. Fewndo ni Conakry no mapa. Ndare do non jap. Aha. Oyi do to angal do wada na plaque VAK. Jama. Bingala ma. Mamadi Doumbouya mi bebinti. Billahi wallahi tallahi. Hey. Ndare do to angal moja ndare ngal do moja. Oyi ngal do. Tongal wada na plaque ka. Ndare do ikadi plaque kondono maska. Ndare do moja oyi do plaque kondono master parce que on lo plaque présidentielle. Mais pourquoi je vais vous éclairer cela? Parce que déjà de mi halu no wobe fa la détestude. Ndare do moja oyi do to angal ka oyi do Alpha Condé kadi be yedata kono minnon ko video direct fi Alpha Condé à la Turquie. Mais mi asimali Alpha Condé depuis le 5 septembre mo wuri. Kono piji di mi yatadi ono ginebe wata di yite parce que ko woni kon kawore pay kusare c'est trop même. Billahi wa jama min ko mi kala ko mi wi on e Mamadi Doumbouya si don fala o rondo to na borom. Be andi so yi be no dilantaw il faut que la wadi ko pay kusare tu sais nous sommes tous des Guinéens, on doit s'aider, vous êtes les bienvenus. On y dundoka. Konon événement. Vous voyez cela? On y doit angal donga wadana plaque. Vous avez bien vu? Mais on l'a non ka vidéo katawata. Ka be présente ingal donga la high plaque. Ngebi golle. Oy et puis be yenda taw ko vesir wotur kadi. Dans cette stratégie, Alpha Condé kanko ko vestu goto to ngomari aller retour ko vestu demo ara sinale pirunduwo. Et puis kadi sondari voyage Alpha Condé din ko yaay no Côte d'Ivoire et ko yiway no Tchad. Ko vest ko ndo watino ko vest wawdo walepi e vest wondo black donc ko yata Tchad do warta ko dunni fop no reni kono e nder dundo fo ko entre parenthèse tum o yido ndare do to ngal do o yido ngalala plaque ino ngal do ndare ngal do e ino o Alpha Condé wonarde nata ndare ndare taw hay imagine si a rectifier c'est-à-dire imagine ko wona dina be de ordinateur ndare nani ndare position jidin do no wobbe sendi ke numéro mabbe nodde ti adna ma mettite ndare nani regardez on yi o yido ngala plaque ka ndare ado jawi wala on yido ngala plaque on yi c'est des images posées o yido ngala plaque ka o yo so fero nguditi ko do Alpha Condé jang. Vous avez vu? Voilà. Oyi goddo no fecca kay karan do kono se ñewto e kam mi holliray fop. Oyi do ngal yahi. Oyi do ngal yahi ka. Oyi ngal no mari plaque ka. Non. Allô. Bido direct s'il vous plaît combo. Ok. Ah.
koke oy donga oy de yaltu de no voila plaque ka oyi ka ala do marngal plaque ka oyi voilà jonno ka be yoto ka aéroport yon la auto angal be yalti di tongal lagine ngaynali lagine ngaynali voilà kono journaliste be aha oy do ngal do mari plaque. Vous avez bien vu, oyi plaque vert en cas oyi do no indicat do vert. Vous avez vu cela? Oyi do plaque magalo. Ok, comme on dit on do ko fi on femme penale de Mamadi Doumbouya fo kintini den Guinée be buy watade yide. Guinée be bus jonno mi ay do la ifu benen les femmes andu be ben gonga kan andi goy mais on attend le bon jour. On attend le bon jour. Le bon jour viendra, on attend. Pourquoi je vous donne ces détails? Que fille ou femme, pas comme ça, c'est-à-dire, il ne vient pas au hasard. Mi arata tu fi jonnu gollon birdi mi feƴƴa la ngande kono na ko nderde parce que yide ko arata ko hara jamma ko torondirden ɗo nodde mawɓe Fuuta yo Allah on faabo en ko ɓuri yawde ko ɓe miijani kon selludalen ay Allah waɗi selludalen miijana noki ɗum Mamadi Doumbouya yo Allah jonnutumo min non alani o mare maron mandito ɗon kadi mi wi Mamadi Doumbouya o dartike selludalen e ore fenande kono ko min alani o Mamadi Doumbouya o wawa Dadis Camara billahi wallahi tallahi Mamadi Doumbouya ɓe beppinay mo beppinande lagine fof jangayde on suma arme gino wattata kuude ta aduna on lanna Mamadi Doumbouya ko woni ɗo o suusata yaltugol naneta haala makko kan wo kanko ko Conakry de lamida epina Conakry fogoy billahi wallahi tala andi des fois lui-même il se dit voilà andi na mi lami parce que mo andi il est illégitime billahi wallahi tala o jama wo kanko wata ya des records Mamadi Doumbouya fous hande wana diplomatie o woni yidude wana contrat jo woni signude wana développement wodi kono Mamadi Doumbouya jokki hajo ya zere kori hondo woni ko jokki hay fo rien Mamadi Doumbouya no bandi ginere nde ala golle ko nyallu gol ko nibbu gol hiru gol ha weta nyalla danade o ala golle ay fus kono mo andi so ti pisere kori ara yaaju makko boni ara musiddaji jodo di zere kore terte nafigi yagal si lando yara kamon kono no mojjani on kadi no mojjani on vrai wara e puis kadi be nodduno yimbe ben zere kore suka bento me yewtuno be tawno suka ben jabali no tagol on andi d'une façon la weltani forestier ben wallahi forestier ben be jabano de no tagol ay Mamadi Doumbouya arali ka conférence jamaon wawno argol ka ore lawol findaru gol ko hombo woni Mamadi Doumbouya kono dum be duwano ka wadde dum kono ay Mamadi Doumbouya jabali arde zere kore on andi kon be wadi mi dano wirtugol do mori konde kono do ko mami hala senditanela wado la like Mamadi Doumbouya e warali zane son fop hotu no kama jama on fop hoti a jama hoti mori konde ka université o dartoroy ka université o he ono suka ben ka université fop are waden do dum on e Allah he no wobbi sendi ke numéro ma be sonjete mimmi ala kanni mori konde ko zene songo yani ka université o jeejibe kati o jeejibe o wi are walli to do men tawirtere wadu akko Allah dare radi abbe bi wallahu ya des images il y a des images qui montrent la vérité. Mori konde o posti dumaji dingo supprimi di kadi direct hakune yalla jawa beno hawni hakune yalla beno mapi be mapi de hibe mapi vraiment franchement hibe mapi vrai voilà oido
ko zen étudiant on be yani c'est les étudiants ko zen étudiant on be yani ka école di be addi o ko yo be ngaru assistant parce que ko be yino ko fokkat ka ore la ko pay koy da des images manipulées awalo non ko mi andi tinta jama on fop ko torano gol alla présidentiel lu dalen ko fokkiti do kon e hore makko e acharnement parce que fo no reni ko yalla hedumo e beedo alla jonna mo lamungu hara gine jay goto wara kande kadi parce que fewndo do ni e ko mamadi dumbuya wonno wara e bebe do non ko torondirde ngeen foppu men ko wongol patient wona bawo présidentiel lu dalen wandi ko no hulbini be ko présidentiel lu dalen wiibe kon kin Gambie les combats continuent elle donc ko gonga les combats continuent on recule pas c'est ça la vérité jonnon si be wadi Kiev fi toni gol sellu dalen e hore jaggu ko tori den wata o yahu fiu Alpha Condé lamino lagine tay wala e der ton ya e ndaro histoire on dogo donc ko 2010 wadi Alpha ndo suma ko men pay ko kon la manditi bedo to no journal mi jento to no manjal sidi be fewndo wonno Sabari FM j'ai tous ces documents dans ma tête ko manjal sidi be yewtay no kon fo e ino Alpha Condé no mari ay Robert telen soron koni fop no andi dum ginen jo ala mo andano dum kono nder dum do fo Alpha Condé arno lami awado ko ndarugol no duitira popularité sellu dalen déjà bien dit be aserni mo be fala mo bonnangol kono be wata bonnande mo alla mo inani haray dum ko teddungal Guinée yembe ben e ko jodagol fama wona bawo présidentiel du dalen si be noddi mo no taki hay be wi tombe condamné ko be pale yaltata kadi Mamadi Doumbouya no fo no andi o wata organiser des élections transparentes en Guinée en République de Guinée kadi non en fo den andi Idi Amin no da de position ni no waylitiram parce que exactement c'est lu dalen la moto République de Guinée jonnon e yenen do fou empêchement et acharnement he wana c'est lu dalen be monani ko pullo fuuta ko dum andir ton pullo fuuta no do hebude hakkil heba famu heba experience so ndari ko fulbe fuuta bulawbe tumbe no mata be ida e lenyol mo hakkunde nge Allah so ndari wana ko inete ko Bassirou Diallo ko neddo mburko wonde bulaw ya aduna on ko kumbe no mi do ministre de la sécurité so ndari Ousmane Gawal dum ko jufulu o andi jufulu ka vrai jufulu no waytum andi muku yeke ko vrai muku yeke vrai nagiri hakkunde nge Allah donc dum kadi be jetti be wadi don donc wala o ya nami c'est pas moi c'est pas moi nden kadi nde woni ndappare ani fewdo ko duttu dugula ko dum fewndi e nder saare ko da kiri nden ko yayi o mi halanno mo be sappondira mo ande bawuri ko sigadi piji do ka yaltini o yaltina sekko makko ko yigol je l'avais prévenu voilà et puis ko c'est des morts vivants quoi o yine jonnon do si fekje sellu dalen hay pullo go ari kadi ko même chose ko do wadi minni ko ma waden ka kille men hande hay si ko an Aliou Ba wada do ko même chose fekata menele si fekje sellu dalen goto men ma yalta ça soit clair et net donc moné mabbe on ko di be litiri contre Ba Mamadou ha o mayi be sali o lamu tout simplement parce que ko pullo sellu dalen kadi ko même voix be fala mo addude dum don non ko enen suka be fulbe ben woni doa ka jabugol sigame ko be woni on wadande ni campagne tan maya ngay goto kambe le woni on warde kadi parce que si manifestation landama kombo yaltata wara hombo jogiti finkari hombo woni pide hombo woni détournude mais voilà c'est l'état on yika donc dum non jama ko yo famu ka fokkiti do ara jamanga ko yo encourage présidentiel dalen de pas répondre son soutien on a wombe landarde do fap son windi do vive présidentiel dalen a Badoumbouya ara pidi de c'est bien fait joni be sikude si c'est dalen yari la Guinée combat continue ata combat continue combat nyandu do non o yo manque de carburant ko fokiti ko kindia manque d'essence
ay ɗon andi Mamadi Doumbouya en ƴettuno 4 millions de litres o kitiro e Mali 4 millions de litres fewɗo noon nder Kindia carburant ala e nder Kindia donc haray hande min gom dow komi torton taw mapanolan ka ɓurti tagaɗo fof siɗa yiɗimo hara yiɗa ananimo kono min o taw mapanolan few taw mapo de eyno ko feƴƴi kon ka station Kindia hande par ce que ɗum ɗo kadi sa haali sa yaltinaɗi preuve jaman sikkay ko sama kala o yi station on Kindia sa nano essence ɗo ɓeydi ala woni Kindia anditeno entre Conakry Kindia yona hay 150 km hay 150 km carburant manki ɗon no fokkitigo e piiji boy no fokkiti ton ko ɗum waɗi siɓe wi ɓe faala en profitude crise wonɗon arde lagine ɓe fawa mo e hoore Cellou Dalein jawuɗe il doit pas accepter la manipulation de CNRD sur lui donc ɗum ɗo c'est message très clair et franc jaman doit famude ɗum ɗon kala ka wontirɗen il faut que la communication soit au rail kadi son wattanila hande waɗoɓe vidéo ji buy yacciti sikkugol maɓɓe ka hoore maɓɓe awa Doumbouya laamu to amaya min noon komi jogiti ɗon si Doumbouya waɗi lewru mi lita e contre makko lewru kala ka feƴƴoyi kala ko yaltoyi mi ceka kala ka mi wontiri hoore leydi si tawi internet no huɓɓa si Allah on lanɗon jaɓi mi humpita yon ko fewndi kon ka leydi laggine kala ka wontirɗon onon kadi komi toroto on ndaroɓe lan yiɗi yiɗa jento par ce que mo yiɗama daratama hakkude Allah lan andi onon ɓe wonɓe ndarde lan ɗon fop wonirɓe nder e wontirɓe ɓaawo on fop moɗon miɗo weltani on miɗo salmina on komi toroto on yiɗuɗon lan on yiɗa ay tun ɗo darude lan haray ko yon partage anan vidéo an on fiyo yaw hewtugol kaw duwa ɗon vidéo mais waɗay ɗo dans 2 jours 10 000 vues non 100 000 donc ande wanamo kala yanana ɗum et donc c'est une force tranquille qui est là déjà malgré tu détestes mais ce que tu détestes là te frappe encore plus fort chaque 24 heures donc Cellou Dalein reste dénué taw jaɓude mawɗo on ta jaɓuno tagol ñawore CNRD mukkura muna ɗum ɗon ara ɗen torodiri Allah ta Cellou Dalein noto Allah ta goto nato e noppi makko a wiya o yaha e lagine o noto ɗum yo jokku haaju makko min goylan welti par ce que mi daari ɗo ka darete to fof mi yaali ka Cellou Dalein jaabi boni nototako yahay walla yata min do miɗo welti taɓe jaabi yo deƴƴi hokko haray le 11 kadi ko birdi feƴƴoyta haray ko ɗum won nder toon guinemɓe wonɓe toon ɓen fof yo Allah reenu on beɓodira wongo ngon arde na Cellou Dalein memmintango l'intérieur pays on courant ala kono ɗum gananta goɗɗo no wowla courant ala mamu ala dalaba ha e nokkeli buy kadi guere on ko kankan fuɗɗorta ɗum ɗo winde manto ɗon kankan ko ɗon guere on fuɗɗorta mi fuɗɗi noon yewtude hanki fi Mamadi Doumbouya fusso janga kono ñande mi hewtati ka studio am mi yaltina e détail ji laaɓuɗi pos ɗi jilla aray ko ɗum e enen ɗo fop kala marɗo effort wawgol yewtugol président Cellou Dalein ta o noto ñawore fenande nden hara yontigi wakkilo nodda yewta o andi sabu on nun enen ɗo fof hiɗen suti hiɗen reeni jaggu e accernement ko fokkiti hore président kon jonnon ɗo ta o noto few ko Allah yaltinimo lagine tawata on si ay ɗon koko wawata yaltugol piyan tandi o yalti lagine tawi hay fof so gerata hande kasori fofanano ton jane e ko nanditata e mum no ton ɓe gantandi Cellou Dalein Allah yaltinamo nder ton o ara hewta Sénégal ɗo yo accudu Doumbouya e guinéemɓe ɓen bebinay Doumbouya bebinande par ce que on andi kono ɓuri tan mi kirɗude ko tuma mi nani CNRD no inna toute la Guinée soutient la transition acce ɗon ha aduna on anda toute la Guinée no soutient pas la transition kaɓe wi ɗon ta goto mayan hay goto wonen ɗon goto mayanta hay goto kono ko warata guinéemɓe ɓen kon no arde haray hiɗen wadde stratégie fi demandogol Mamadi Doumbouya départ au pouvoir ɗum ɗon ko stratégie wonɗo arde très fort qui va frapper kono ɗum ko dans quelques semaines vous allez voir donc haray kala ka wontir ɗon taw maapo trop ta on aan Cellou Dalein holli wata on maapo
seludalen holli wata on sonju seludalen holli yo Guinée wonu même pied égalité donc hare ko berdum do mi mari ko mi yewta mi andintina on président seludalen se porte bien et tout va bien donc on yi de piiji buy kono ñande selulami kadi on yi kadi piiji buy hare ko dum mi andintinta kono ngum la weltani on fo modon ay don ande wana ka meden to wonden ka studio men den e hore lawol iden jindude yidugol e yimbe ben yewtabe fi leydi men din fulbe ben ka wontiri tontenen ga andinembe ko no fewndorden hande iden e der Tambacounda ka tawata fewndo do ni Tamba région Dakar hino buri e der République de Guinée fap be mari courant be mari électricité be mari fap do ndiyam fus mankata no asa inni hande kin labe wala mamu wala kindiya e ko nani tata e mudum je suis de 450 km de Dakar donc voilà je vous souhaite une excellente soirée je suis de cœur avec vous je sais bien que s'il y a un problème vous me voyez pas beaucoup de personnes m'appellent me laissent des messages donc la juro on faut pour mon la salminao vive président Seludalen vive la liberté à bas le CNRD pay kusare ngal pay ngal la bangal nantu ngalinde pay ngal nandayde a payle. Je vous embarrasse. Au revoir.